ko laamu faddew Mali joɗingo e dow jappe leydi ndi gila hitande ujuna ɗiɗi e nogas susi gila e lewru goɓuro hitande ujuna ɗiɗi e nogas ɗiɗi ñalngu keɓtugol ndimaagu Mali. Fandare nde ko ngam jabtade kuuge faggudu ɗe Cedeao e UEMOA pawi e dow leydi maɓɓe ndi. Ko gouvernement gonnoɗo hoorejo jagorɓe Mali cogel ko kala mayga fuɗɗi juɓɓingol ñalngugu. Ko hen fuɗɗa ñiŋore faade e France ko e ɗum yoga e ɓiɓɓe leydi ndi puɗɗi andinde leydi. E nde hitande moningol ñalngugu waɗat ko e gonka faggudu cattugo ko jiida kadi e caɗel uyki duumiɗe. Ko fati e ñalawma o jagorɗe kewɗe jeehi to lamorɗe diwaniji ɗi ngam tawtorede toon juɓɓingol mawningol ngol. Ene jeeya e maɓɓe jagorgal ko fewti e taaridi callal e ɓamtare. O yettima kayi hirnangue Mali gila altine hanki hitande hikkande titonde walla toɓɓere suɓɓande nde ko pinal fanno bawɗo simminde gotago gendi e yidde leydi mum. Hay so tawi ñallal ngal heblama eno fotiri haɗani yimɓeɓe jogade kulhuli mawɗi saabu caɗele faggudu e ŋakire courant teskade e nder leydi ndi.